alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nanga TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. enen kala en mbi ceerno jaam waali en mbi ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. e oɗo ɓen ñalawma dewo hoore biyir woni alet ɓe mbiya dimanche hawre 12 lewru men juillet itar ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e uttutuggo Madina Gounass e nder juma mawga ka Madina Gounass. alhamdulillah bil alamin juulama gasi wirdama gasi duwa wirdu o gasi alhamdulillah bil alamin. oɗo sako wodira wasifa wona taggede hanki o alhamdulillah bil alamin no aadi o no wirno ni wadde yarnago waɗama caggal ne hoora balɗe tati e gardugol ceerno Bachir Ceerno alhamdulillah bil alamin. yarnago waɗama batgol moƴƴol batgol pewgol alhamdulillah bil alamin. julɓe fof gaari kadi kono wirani kadi mbaɗiri noon alhamdulillah bil alamin. en keeɓino namdade seeɗen ɓe beele en ƴettat ayaw woni filmude yarnago kono ɓe kolliri mataw jarani filmude ɓay joomum gon koye lorlikkinade ñagade Allah moƴƴere jirani filmede kadi dental ngal ndeysan gueɗe kewɗe kañum yiiɗa hollirde hoore muɗum kangal gueɗe kewɗe nga yiiɗa hollirde hoore maggal hollirde wonde min mbawi ɗum walla min mbaɗi ɗum ala kamɓe kala ko mbaɗi ko Allah nelaɗo muɗum alhamdulillah bil alamin. enen kadi jaɓɗen yemnore nde woni en ƴettani alhamdulillah bil alamin machallah. bandiraɓe gaari moƴƴi yarnago ɗo e juma makko waɗa gaari kadi comci wadde ko ɓo wiya ko ɗum ko waɗi ɓorni hon ɗi comci alhamdulillah bil alamin. juula ha gasi caggal muɗum hutba waɗa gargol ceerno Bachir Ceerno hutbina gasni caggal muɗum kadi holle yimɓe kadi no kalaka wencirte kalaka wencira hutba garano komo huccita yimɓe mo hutba caggal nde kalaka wencira kadi o hutbini kadi seeɗa taw mo hucciti kadi funnangue alhamdulillah bil alamin. e on saha waɗa duwaw on saha noon caggal muɗum noon hankkadi wiya yimɓe janggue ceerno remoyde maaja o alhamdulillah bil alamin. yaaha maaja o rema e ñalawma he remgol moƴƴol kadi gasi remama fodde 3 hectares maaja o remama ha gasi machallah. Allah addi kadi nangue he yalti seeɗa ko rema ko huuɗo ko wawi mayde machallah. yaaha jama muɗum oɗo jama bedɗo ɗo machallah tooɓi no moƴƴi alhamdulillah bil alamin. nde wonno leydi ndi koko wayri ndiyam tagui ko tooɓi foof kam ɓay ko tooɓa adanko hayso heewino ma yaw yaade beddaji ɗi jawata kadi ɗumninde ɗum saabi ɗum beddaji ɗi kadi jawata ɗumninde hollirde ndiyam ɗam alhamdulillah bil alamin machallah. tooɓi no moƴƴi hankkadi kam kala fannoɓe awde yidde awde hangen mbawi awde fannoɓe gaaro en mbawi garoyde jokka golle mumen alhamdulillah bil alamin. yeeɓiyankoɓe Nanga TV on beltanama sanne on ñaganama jaam. eɗen jetta bandiramen no moƴƴi wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe leydi Sénégal ɓe ganduɗa kala nde vidéo o yetti mbaɗat partagé e groupe aji WhatsApp joguiɗi ha yoga e bandiraɓe mabɓe ɓe nelda ɗumen machallah. ene jeeya hen musidɗo men mo ganduɗa Ousmane Ba toon to Espagne en calminimo no fewi to legal sifawɗo o jeeya o jarama sanne. ende kadi musidɗo men Dawda Dia toon to leydi Amérique en calminimo fewi kanko dental Amérique naɓe kala machallah. ende kadi Hammadou Pullo to leydi Gabo o sa gaddo foftere muɗum e wuttudungo Madina Gounass machallah o jarama sanne. Dawda Dia hoto legal Néré Madina Gounass Dia koto Amérique to o jooɗi o jarama sanne. nonne kadi ene jeeya hen musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Ceerno Abdourahmane Diallo Abdourahmane Diarle on to leydi France kañum kadi ko noon machallah. nde vidéo ɗi gaari kala jomba ɗum partagé no moƴƴi groupe aji ɗi hay foof machallah. ha kadi woɓɓe ganduɗa kala nde fayno musidɗo kadi Siraji Galal Ndiaye toon to Espagne kañum kadi ko noon holliri en kala nde ari machallah ko hoɓɓirnede groupe aji ha ni so leeli walla tarde hoɓɓe gona namdade min jiyan tawde wadde noon machallah. kamɓe ko wona kamɓe kala en jetti foof en jarni foof alhamdulillah bil alamin alhamdulillah bil alamin. oɗo saaha koye inɗeli he wona o saaha gargol ceerno Abdoul Hayyu Diallo e dentangal alhamdulillah bil alamin. fate salatul fatiha duwaw goto inɗeli ɗi e joom hajuji en alhamdulillah bil alamin. rawda ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno
jiiɗi aduna hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi 1942 42 noon so haalama eɗen ciftordaka ko nden Sinthiou nonne kadi wuuro men ɗaybatou lawol Darou ko nden hitande Sinthiou ceerno Aliou Ceerno ko nden hitande kadi yi aduna 1942 rutti hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 to Makkatal Mukarram alhamdulillah rabbil alamin rawɗo goɗɗo ko rawda sectoraji din sehklaji mo Seydou rawda ceerno men mawɗo wonɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah kañum kadi yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayyi 1900 tengu rengu ɗon ɗo wuuro men Cikkitte rutti e joomum 26 juin 1980 alhamdulillah rabbil alamin machallah ɗo kañum wonɗo joni ɗo gasi toon faya ngam juuroyade alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin dental immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu machallah bandiraɓe en jaafo dille baɗoje ɗe ko fantiloji ɗi fayida kala poto e nder juma ka fayida waɗa fantilo ɗen dille nanneten ene yalta e ayawa ngo wona haydara bandiraɓe pamir noon gandira noon alhamdulillah rabbil alamin en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala alhamdulillah alhamdulillah no mbiɗen nane ni vidéo ji ɗi so ngari banggue duuso ɓe mbaɗa hen statut machallah ɓe mbaɗa hen partage no mbiɗen ni fof yidde yajjinde ɗum e yajnude ɗum machallah alhamdulillah rabbil alamin en jetti kamɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi
alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, juurama ceerno mawɗo Allah taala afi, alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin, ceerno Abdoulhaye Diallo, ceerno Jalaluddin Ba, alhamdulillah rabbil alamin, machallah, alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin, nde sa dentan hande yalta juma mawka ka ngam wadde duusugo ha galle ceerno, alhamdulillah rabbil alamin, machallah, alhamdulillah rabbil alamin, machallah. Idi Ba, eskey alhamdulillah rabbil alamin, gandi kan Jalaluddin yadina ko 1964, alhamdulillah rabbil alamin. Amin, 1964 iyadun kanko Jalaluddin, ceerno Jalaluddin Mahmoud, hande kadi 1971 72 hande wato waɗi sama on janngo e Qur'anul Karim, alhamdulillah. Amin. Yang dijawab dua. Alhamdulillah, masyaallah. Alhamdulillah min yeeɓi yankoɓe Nangue TV, on beltanama sanne, on ñaganama jaam, en jetti bandiraɓe, en jetti julɓe kala, maca eɗo men subaka moƴƴo malade, subaka belɗo, subaka labtuɗo, machallah, duusa e nder duusa ceerno, alhamdulillah min. Eskey machallah.
ɗum noon yeeɓiyankoɓe kala jettama jarnama en gartan ɗo kadi duusa ngo kadi ha kadi saha goɗɗo kadi kala hawlamɓe jaaɓi eɗen jafno yeeɓiyankoɓe eɗen jafno no fewi ha joni kadi kala ellaji e saqqaji ɓe jii hen diga to haala to ha to kadi ayawa ngo foof yo garte meɗen e 78 119 00 65 numéro WhatsApp mbawen fewnide mbawen moƴƴinde beele julɓe kala naftoro han ha nestini ɗum noon ko weltare ko ɓeydare bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe tidodira nanggodiren iɗen bande ko jiɗanda hoorema Allah jarama on jarama.